Assalamu alaikum bandirabe musibi tidube e biyan ko bi ayaw pidi tv debbo gorko sukay modo mun kale mon salminama inde manama jettode kalto debbo pullo gorko pullo salminte welto min fanjay mi salmini mun don hawoni gonga en ngarti inde emission men rendo men emission mo ganda danni dum jonni dum do ko yewtidde rewbe yewtidde worbe yewtidde sukabe e mobe handen en garti tiagal ne garden do giewti den e ko yowti education fewde sukabe jangobe habe jangani gonko mumen hande en garti e fannu wonu en gowi yadde emission o raki won sehilam moniragilam hande non ene wayno goddo ari tewti men hono ramatou laysi wondude djibi ba dum non mi tata raki won debmo demet mi salminima mi salmiti mama debbo marda mi wi assalamu alaikum bandirabe hettiyankobe walla yeboobe pindi tv do e maris mi salmini wonbe do e plateau bi plateau wonde djibi ba wondude ramatoulay mi salmini bi mi juri ma mi salmini dendangal mone yeba pindi tv do e maris mi salmini dum mi juri dum mi salmini dendangal hettiyankobe men kala walla yebiyankobe meden jafodone kongol en calmini hilifa men dini hilifa men ada e hilifa men do egal he kam fo en calmini en jurima fandiami totin ma kongol ngol debmo demet golle ma jodi pewi ko don tigi calmintimi gorko makka heti on ko djibi ba burdo andirede bidde kullo djibi ba mi salmini mo e mi salmiti mama mi may inde geno jurum dero jurmoto do jettode goddini lamdo jom jobti lamdo nyalawma jango ko kanko tan min dewat fa buy koy makko min dabita yo rewmi ne do lawol poccingol gol selata selmata taw koy dongol lawol gol mojjere makko jurtata taw wana ben do tikanto leptar o halkata mi wima alaykum assalam wa rahmatullah mi salmini yeb yankobe ngodo ayaw a jarama djibi babi de pour lokko don tigi calminti mi debbo mo seni busa be mi salmini mi juri mama on ko ramatoulay hayso yo ala yettode seydi si mi salmini ma seydi ndjay sohna far ndjay salmitama en calmini dendangal yebobe ayawa men pindi tv en calmini be dendu den plateau woni mawdo men djibi ba wondude e raki wagn en calmini kadi dendangal mawbe galle men kala dum non a jarama golle ma jodi pewi ramatoulay si wondude raki wagn e djibi babi de pullo en der emission men rendo men dum non bandirabe tiagal ne ngetten Allah jambade bawde lamdo lambe e lamabe en djule nyalade mum burnado windere he badju aminata bamun farmata bintu ya rasulullah tokaram en natigal hele famin dini ada en donibe en nyagi mo duwawu en getti en jarni jinnabe ne tawno ko bobo dane duniya en hani tudde jinnabe mum kuna ne kay en jarmini en jarni ardibe kala hay goto jitaka hande non ene wonani men e kabirde de Samba Diop wondude ndey Fatou Sally wondude o mo ganda woni Tchad bo walo hande yewtere men e der rendo men yewti koy violation fait la femme sen kali dum woni rewbe fiyotebe e der gallej mu men rewbe resabe taw ko daribe wonbe e der dewli mu men accube galle kala ngari nate galle jomin galle mu men taw e kala saha ene bade ko ganduda ko hantori en wure no fewi sabu yama yitama dum addi hande yewtere nde pomi do rewbe dido wondude bani men gorko min dio holna yewtere nde wayata e der emission men rendo men raki wagn hande yewtere men yewti koy rewbe fiyetebe Allah andi won ko badda ha sa pieda wolle ala ko badda ha ala fiye ko wahen wonde fof min gandu to fiide debbo wolle fiyani debbo wasa fiide debbo en haani dum se yowtende buri yaajude min gandu dum raki won holno gududa rewbe fiyetebe e der galle mum men be Fandiay mi salminiti kadi gongol mi salmini kadi yeboɓe ayaɓe o pindi tv wiide bandiraɓe tan min mi yadani e debbo ko fiyete ko walla ko leptete kadi toɓɓere nde kadi ari e saaha muɗum taw noon eɗen mbawide ko toɓɓere actualité kadi ko guurani meɗen kadi hande teskama e rendo ngo teskama kadi e hande e ɗo jiyete ɗo gonɗen ɗo woni ko ganduɗa hewti noppi yimɓe kala taw noon debbo ene fiye ene lepte ha debbo wasa hen fittanu muɗum ɗum noon woni hunde ɓurtude hunde ɓurtude foti safrede taw noon e so tawi en duttima enen wiyoɓe yimɓe diniyankoɓe walla eɗen
en jogido tugni den wi ha debbo de fotani fiyede debbo de wi ko hay so tawi ada fiyedum hay so tawi on jettima o don pindira hor jungo ma hor sura ene gañam saka non ada jetto ko teddi ada faway do mako wala ada jetto ko nande lochur wala cravage wala fil ada firam mo ha bandu mako du fof ene buuta jiido mo fone anda won mo waddi dum don bi sikki worbe meden be wala wandiraabe men worbe kambe goni resobe meden wala kawmiraabe meden be poti dum jewtaade no feewi so tawi non diine hormu wi ko hata fi debbo debbo fotani fiyede debbo fotani leptede dum saabi mi yaadaane e worbe fiobe e rewbe mu yen be yaamani won hen ko wona e teyaade mu yen goni so tawi kambe won ko be ku torto ha hakkilaaji mabbe e won jafuda hade min gitti yatton wala andi dum mamin goddo hen kono yiyama wonbe ganda ku totta ko haydara wonbe ganduda haydara ke bandu men ko habitude mbadi dum mi aray jibi babbi do pullo wonande an gorko no fiye debbo gaccudo bandiraabe mum acci sehilay mum acci galli kewdi diirande ma wi ko antani yidi aray galle ma no fina na wado kala kala e der galle mbere debbo ala ko handis ko wona fiiti ey fanja yalla jaram pigal kam wona tan ni debbo ni foti yande neddo fof bani adam fotani fiyete wona tan debbo so tawi kadi en goddi e miijo ngol eden baawi wiide neddo fotani jewde to yani do jawar ko to fergiti do tuzuk non neddo foti jewde en jaadani wonde debbo ni fiye en jaadani wonde neddo ni fiye sabu rewbe mbiitane ni piye be hay worbe ni piye sen jeewi dum kono en jaadani ngal don pigal sabunde wonno ko yidde adi wadi hurum wadi njurum kala to hurum e njurum wadi won ganda gede kamtrinde potani yande don kono so tawi yani don non ko wite ko neddo wa wadde hunde ha hunde won hun taw Allah welaka hey kono yama joni wonde worbe be beli min tous halde be wela fiye metta fiye hay sa weli ni batta ko no jididda ni jibi ba an wonde mo gorko yidi hande ko wura ko hay so tawi ko joni budu jojjudi kono no wura ko bo yimbe ne jiye dum holno dum way jibi ba kalna men ko woni der koy rewbe be ngoni wala koy worbe be min cikkani probleme eto wawi wadi fof eto wawi yettade fof kam en wawi wadi de arrange wala yewtide ha heddi fiite ha heddo fiite debbo e hunde nde ko vice versa ene woni e rewbe ene woni e worbe so tawi ko min ñawata bangi hakkilla men miijorimi eno jirumi parfois adiya ko rewbe caboto dum parfois adiya rewbe cabaki dum ko worbe caboto dum kadi il faut ndutten seer jeewen wiima nasi neddo so tawi o fergitima hor jeewen to yenoto jewto fergiti do ade gandi debbo ko puccu kala puccu ndimago neddo jiddum fof ene yide dum jonnon kiram waawi bani adam neddo bernde ma ko gañuma te anda ko gañuma subaka fof bernde ma ni nanuma e ganda ko ka wawa yaltude sa Allah buran dandema tan ada wawi hen bomade ko dum saabi non biden bernde ma gañuma to anda gañuma dum non kiram waawi bernde waawi neddo dum non so tawi joni an a addi debbo on woni e der galle ada nananam walla di enam gede kamtorinde so Allah burani rentade sa burani teji ma wen mbadda ko bon e dow nanande o don wiida mi are Ramatoulaye si anani ko wiido ko wi ko neddo ko bernde so tawi wonno wayr tan dewa bernde ma mbadda ko feewani kuro mbere yimbe jido yidindirbe wiibe ko holdirbe ene foti jodade ha danya man entente ha dum ene won hakkunde mabbe wona lawol sohna Farida be taw non birda gilay fuddo ni so tawi a woppi rewbe heewbe a ari e debbo kañum woppi worbe heewbe ari e ma e kala no dum wawi wade e kala no dum wawi siforade ar foti reglude probleme ma taw wona figgal son dum ki wawde reglude probleme on ha yettim e piggal min pour min wadde libere jom mum motan ya hay sawi non wona bural me mbada dum libere ya de taw non gandi jomiraado kañum wadi gondigal ko kon kadi wadi ciergal kono yida ciergal so yitti may pigal ha baral ina war hen min biyen ko burti mais non hunde de wonto woni les holdum be jafo e kongol ko wiyete fodbe wiyede be warbe be hande yoga e mabbe be kolla ko holko woni debbo a ba age woni gila e nedi ndi e der galleji he to jommo dañata 7 ans wala dañu 8 ans do don be kolla tan
debbo kañum ko wona neddo debbo ko liggotodo debbo ko piyetedo ari ye yumma e bamma en gondi e galde jinnaado ma o kañum waawa wadande yumma o ko weli ay metta yiri jomminbe en joodi en jewta kala en jiida jomminbe en gondi ko duko so duko go yawri ko piggal mais an gorko o sa ummimo don kala de nadda hodande biira tan ko dama ngurdam ngurdernodam ko dum podda wurde kono ramatullah mi tadjani mo don beti asikani ngurdam nen jinnabe buri welde ngurdam hande sabu sen ewi jinnamen den hay sa tawi pindiral won hakkunde men mabbe heewano heewano mi minde kam a minne famde ko jiyonnomi ko burmi famdiru ko mawdo na fiye mawdo hun mum tokko jom suudu mum kono joni sukabe be wabe ne bidde pulno be kersane fiide jomel suudu mum ben e der galle e der suudu be kersane hakkunde galle be kersane ha boowal to dum alaano jinnaabe den ene woodi alaano jinnaabe men est ce wona ko kambe tan jogi education koy mum men sabu dum ala to jidan mi jinnaama hay sto wi ala yidum heewani heewano den mi waylo waylo ko wadi sa yi ko kalda ko gilan den en yettaake ni jetti den joni do ni jetti den joni ko woni en do ko wodi ham wiid non ben ko dam don ngurdam dam ngura ko kalda ko ene wayta an ko nanal tan ni jogi da hen sabu ben den ni jogi non dima ko ganduda so gore mabbe wadi hunde hay sa wi a jeewdum tan gire mon kawri ene jaran dum ha aduna gasa wonta wadde dum non kon hande generation wona non wiyete Fan Ndiaye dum non generation wona non wiyete Raky Wagne tadi generation wona non wiyete est ce ko wona minen enen addin koy men de do tiadele sabu so tawi en bi gorko hade ma resn tudde mako ko ma ngeltida e mako 5 ans ma ngeltida e mako 10 ans ma ngeltida e mako 6 ans 7 ans te hatta so resi mam ala haider ko way sa situation mum te sen dewi hanki sen dewi jinnabe biyete res dende resbi yumma resbi bamma te edo tiedel hay so tawi tiedel na wonon non der ni na wano wadi de arrange ha yettota ko do kono hande yaltidobe be yidindirbe wiibe ko yidindirbe kamen ya haran gonda kadi tiedel badni teske hen hol ko bawda hol diira dum faatu dum jiirum dum tan ko hande liberté ne heewi liberté woni heewi ko bangé rewbe be worbe fof puttudo fof wiye ko min yidan to hora woni ko wonande debbo wonande gorko kala hen po jontudo min yidan to horam nenam subanta komi babam subanta kem kawirado kam halaka so tawi non ko an subani horema mawbe be ne kee wiide wonko mawdo lelo ye suka daro yetaado kadi wonko sahaaji wonko jinnaabe ma kadatma e fawde rewgal ma kambe wonko be ji be baba dum halande be baawi tan wiide ko haranaare odo kono suka be sahaaji ya tiido koy tiido koy njahanaata e gorko yamani wonko be ngandani gorko be ciududum kambe koy mabbe ciududum jinnaabe mabbe sabu so yettima jinnaabe mabbe jaata jabata rukkude be odon gorko sabu be ngandi o timmani walla mo ngandi konko gonka mako feewani kono be mbiyar ko kaariyel ko juuldo ko ni ƴewata o ƴukkitta ko ƴeew yimɓe ɓe neɗɗo ne wawi wonde mo ƴukkitta ko ƴeew yimɓe ɓe tawa ne jogui arme less mo ganduɗa ne wawi warde neɗɗo aɗa yiya neɗɗo ndene fiddi tawa kañum ala probléme fiddeni mum ko foof haali tan koye fijirde e jaleede kono aɗa yiya goɗɗo mo ganduɗa fiddani way kono ɓiɗɗo pullo ni deeje taw nder muɗum haydara hen feewani ɗum noon woni ko dogate ko noon saabi noon jinnaɓe ne mbawi janggude neɗɗo ha ganduɗa ɓe mbawi haalande mum ko heewi an suka wa par ce que ƴewata tan ko yidde ma mo wawi ñantade ɓiɗo pullo nana sappa ene ɓorno ɗum ɗoji mum jogui téléphone ngaji muɗum kadi ne rokkami kalis mbeɗa sooda cheveux ɗum tan ƴewata a yiyata ko heddi ko kowoni yeeso ko a yiyata ɗum a yiyata min so ɓiɗɗo pullo hayso tawi oɗon gondi oɗon jaaɗa ne ƴettoma e lawol ne ƴettoma e beddaji respectanima e yeeso sehilaɓe ma mbiya yo a resodiri e oɗon kadi mbiyon kadi yon desodiri kadi naton e appartement mo jinnaɓe ngala appartement mo hay goto ala gonon nder hen onon tan ɗiɗo so tawi on lelima e nder suud hay goto serdata on saaha mawɓe ne nana birwi araki mbiya woda pugguɗo damal ngal taw ko yumma walla bamma kersa goppa ayiyani yumma ayiyani bamma holmo kersata woni seedani ɓeyɗo junggo ma seeda mi ari Djiby Ba ɓiɗɗo pullo o haalanami saabu haaluji ɗi kewi ɓe mbi wonde ko onon worɓe so tawi en on gari yiilade son kadi on gari yurnitade gam dañde debbo mo jiɗɗo no on cuuran kala ko woni yamalta gonga on jaltinta haydara kono so fi ko naton tan ha keɓon ko juɗɗon ko jaltan jukkudi moon eyyi so tawi en naati toon wadde ma en jañu hen seeɗa wona tan ƴamowo woni mo haalata gonga par ce que hay ƴamateɗo a faami garɗo ƴamɗo haalanta gonga
sabu en hasi heewi to garda jewda debbo dokeda debbo tawda tawa debbo e der makko no wadi nyawuji ha bi dut comme hul don da nyawuji so wima nyawuji tan sa dir ko ko rendi hala pular bi biddu yummane andi biddu way kon halanta nyawu wala yo wala afami jomum ara haya hanati ay galle gor do fuddo yaltudi adi hankidini won hen kam ko way safret ko jomum safro ko wa safro ko jomum hankidini jabar Allah dum non kadi dum kam ko bangi rewbe e worbe non mais kono koy worbe buri hewde parce que rewbe hande enen jidi de cede tellement won ko wonata e mabbe buri hewde mabbe ngara abbe munya kono onon worbe be won ko woni mo fadmi arta munya onom sukabe to gosbe mi arte o do haldo nani ko comment fait-il neddo o yemo yidi o woparobe fof o jetta jawdi makko o wada hen o adda dum e galle makko wala galle yum makko wala galle wala to way woni fof o adda dum don o subo o yo won yumum sukabe makko a fami o rutto mbiyon o jaggiri dum ko jaggal mandangal fewani wala dum ben wolto boni woni ko don poden ha boni to woni do boni o woni ko e sukabe rewbe he sabu hollum on kali hanki rewbe hanki ko nananobe sa wi jomum mi yida dum taroto kala ko badi dum non taroto hande rewbe hande be sa wi mi yida dum ko don be to boddudi ko dum woni tiadele mi wi mi do ko ure ko do be ko don be bodda e he mi wima neddo ko bernde bernde ko gagno neddo a fami kiram way fof parce que neddo mo jidda o a yida hay mbub juro makko sino ko sago parce que wana mi halno islam halno no nawli arnde idi nawlir gorko may hok sabi gorko nawlira may wa munje debbo nawlira faddi on jun kala bino biyon gorko yo mun ete munyangal allah hokko dum go debbo non non aha ko yo mun fatni halan jibi ba ala suriya wiata ko debbo jogi galle fatni halan debbo woni fof yo debbo mun ko dum heewi yete dum ko dine hali ko hala debbo nawlira faddi gorko nawlira may hol burdo wawde munje debbo ko enen buri wawde munje fawaye men be wadde joni onon burbe wawde munje de on hokko sabi neddo subo on on cubima neddo gonga gorko on cubima e der worbe fof o subi mo e der rewbe fof addi o wadi sunna e farilo addi e der galbe o wi on mi yida dum taro dum rento dum do holko sabi wadde kambe be naare ko gorko wi yida ko djibi an dentinomo an biyomo yo reno dum do est ce que an re feewi ko ardi fof an debbo an gorko be dentinowo debbo est ce que da feewi ko ardi fof so tawi debbo feewani a rentini dum go jabani a rentini dum dir jabani jinnaabe rukkunobe dum be parce que onon duttata ko ala base dum woni probleme mon hande onon les jeunes parce que da jogi jinnaabe ganduda horba ko don dewgal gal humano so tawi onananani ma ara way ruttade e jinnaabe makko ode nananani mbiida ko fiide ko darniem solution a fotani fiide ni jungoma fotani hen suutaade e debbo piggal woni ko wonani hakkunde dewgal woni ko diine ni jabaa yi ko debbo teddi non fo pa wadiren do ala shari no wadi piggal on en nandiran fan mi yetto tan jibi ba shari no piggal debbo teddin dum puggal ngal wona musa walde shari no piggal wona jibi shari no piggal ko do bala jabi musa ya fi jafode kam seni mara jibi ba min gumadima mauritanie pays islamique arandi ko woni ton fiide debbo woni ara ala nataka so gonga wala fenanti en talaki won ko l'islam fawi dinni debbo debbo ko l'islam adi hormade debbo adi yidde debbo adi fawde ko islam kay harmi tan hormi ko bani adam nan non kono debbo non en denti e debbo be kadi mi hambi so woni jom surma won ko wadi dum yehi ha burti sal fiwe dum ko kude bale dendita ha ko temdere to horo fito gañere fito wadi comme to wayne buhal wala to dum doyde mami gaddo seere be wadi halde hen tadan bida ko rewbe be woni be seeda ramatullahi indi wiyama ene rewbe kadi en gaddini hore men cedele sabu so tawi en jidi worbe en jidi gorko hay so tawi ene dasma hayat so an e nan don a kupi gam de to bonno mi ara kupi fatan fan mi ara ah way so tawi en dasma a wi en alwede hen hoore ma la wadde sutur o don non yara adde men problem pour dum sab ko yidde way non neddo ko hal kulaar mbiya kala ko jidda ko kanyum woni wawma kono non bele tawoytebe hande e be jogi gundi magu fat ndjay mi halan ma won ko ganduda ko woni e aduna woni e inna ma ade ko taga ko woni nibbide mo heewi sifraade inna ma ade coupure générale a wi naane neddo ina wonde e neddo 10 ans pour andude jikku mum min mi jabaani neddo way wondude e neddo 10 ans non wala min ko sukaabe mbi non eh kono koy haala ma ngarta mo na an sukaabe rewbe worbe ko non guddo ala rewbe mbi da ni wudi fangay wonande non ko mbima mi naane ko wor rewbe joni abi jogi cedel won huldum gorko no anal yidi gorko al fotti fof ma jom galle ma ha saabi hay so tawi ene dasma ni ala yaade ko wattama ko dum ne est ce que wona ko enen goni problème
ko gonga enen ngoni problème on tawno ala polar mbi kala ko neddo yidi waawi dum kon non ndimaagu ngu hande ko dum woni ko ngakki ko min bodo sali gedel ku mbiida ko ma gonden 10 ans wala gorko wi ma gonden 10 ans pour mi waaw andude ma min bodo sali dum de tawno neddo bodo heewi dum siforade coupure générale neddo ina nibbidi ko serdanma e neddo sa wonde mum der lebbi didi taw yiyano ma 10 ans bendudo yiyan dum e ma dum koy ma tan wonde ko gondigal wayno wadde firti ko gorko e debbo so tawi be dendinama ina hani gorko o waawo munde a wino nan e ko yawti yumiraabe men be den suudu welani mi ko munyal ngal tan e dimaagu ngu wonno don gilanden ngundimaagu non ko dum woni ko ronka hande ko worbe be kany men ngala dum rewbe be non haala mum en haalaka tay wonti eden kala ko wodi ko kon non ko gorko fori hufde nde tawno debbo do murnenda dum gaddada dum do biyeda o mo totida o wona timmudo bawri non a totama mo wona timmudo an gorko wadde mo sikki munyal ina fori wonde e ma mbaba munyande mako heewi ko heewi so yettima non e wiide adafiya wodo do duttida me hande kambe tiafranta ko e mabbe so yettima non tan be biir ko ma fiye ko ma wade ko fotani wadede ko gede kewde nan don ko fawi ko e warbe be hay say won ko woni e rewbe be so be jidi hangare kambe nattade yide dum kam ko fala budda kono warbe no pori rendirnde be dendirta non far ndiya nan don Djibi Ba en di so tawi on jidi de woton ko jinnabe pondiron jinnabe hakke bon ko juddon ko so tawi kedele mbadi ko on safranta ko e mon pourquoi e mi arte hen seeda e bangi ko haali wonde e to bangi yidde do adandi kamero be kala ko addi cadel kam mi gacca del worbe ngarat gile ene kalde mabbe gile choyta jinnabe be ngidoro propose fof min sen desndiri il faut ko nyonje den jen appartement min mariazam mi yida wadde gallamen mi yida wadde galmon jimmi ko wadde appartement joni non idon appartement ji gorko jabanma hen yarilton ma hen jabanma hen njaadon en der hen cialoda jogade koyngal moddal walla yi koyngal gal faamaani rentinma cialoda jonnon kanko yiddi makko e ma o ala solution goddo o yida woppude mo den o tampa sabu neddo so jiddo ngani jiddo no way jonnon hol solution makko mo wadar solution ko fiidi hol solution makko mo wadar ah non wadde an kapio non gomi ko nangade hol solution makko mo wadar solution ma watta so wona funtude ma sa tawi a wawa funtude deb jahay jinna mum kallay mum wadde jahay jinna mum ko haa jahay ton fo waddi mi didi jabaade Djibi tan seeda e wi debbo o impose ma wonde yen ja appartement ko anda sar ko an jogoto debbo sa reso dum wietaama ko don nawata kam ko an wiat ko don nawat maami debbo ne kay so mo dofti so jom galle mako wi mo hay so ko der maayo ko doyten ton ko don fadde ay do debbo impose ma do don ngandata o debbo wana debbam onon gile départ fotuuji ko ton badar be bi ma jorfon heewi wiide lu fenci sey bi dafa nuro wo ni woni ci ngoy bi hori ci yidde de woni base on nani haa on rewbe so jidi wana hay dasede jara non ko yidde de woni base gorko kanyum so yidi kazalik o wawa dasede kono ko nono dasirte mais Djibi bi o copie o tan hay so tawi wona appartement ji to ko woni galle ji e o copie o tan sa ala sa famen Djibi ba mi yibe ganduda jehani appartement ko der galle ji woni non pigal gal en kali mi wimon mi yadani pigal gal kono ko jejjite neddo fof holna lol tagir dum rewbe ni piya hol ko buri jagude ndiyam gullam yuppe gorko mum wona pigal hewani dum ala na pigal don sakki don finde suba haran juppa gorko ma ndiyam mum Djibi hewani ko wadde for ko sakki don joni jamada sere na tawno mi yida yende worbe ha gal pigal burbon ni kiram joli hankadi jafada kala ndum wadde won ko sakna don kiram firan e jafada kiram firan jafada don sede ko kiram firan wallahi e Djibi Ba mi yida yende worbe ha burta mi arte worbe ne tawno wiyama so tawi hala juuti ko halde jaabe gongol fenande so hala juuti ko pular wi non ko halde jaabe kono indi hes tawi worbe ko fiyobe be mbi rewbe be won ko gonata e dum mum la budda hay tawi neddo fiyani ma bende mum wul worno wadiri debbo mere na hani so gorko mum haali wi mi wadani bere na hani so gorko ma wi wadanam ko bu bernam biya mi wadani te dini wi ko kala kan bumna bernde jom galle ma taw ina rewi ko dini yidi ko waddum kono worbe saha rewbe saha won hen mi tusal ben tidi koy
geyal un sen kadi do nabi tidi ho deux parfois quand même ngadan ko yimabe ko be purité Fatou enen ke wiide e der jewte men kala saha enen rewbe enen ke kadi yande ko e do meden ha saabi ko enen goni wadobe dum ko gonga eden bada sabu debbo kala ko ne adde en wiñindire jom gal mo ne rewbe nan bada hen juude mu yen te pourtant a wiya ka non de mbiida ko sa ari ya dofto jom galle ma kala ko jom galle ma yidi ya woddo wad mi wadi daccu mi dacci ya mi joodi horya mi yahani mi joodi dum don sa wadi dum ko gorko nyaadi nyaadi ko fof mbada sikki pigal wonta hakkunde modon ko so tawi gorko yehi dawi tan anne hocci sakma o ayara fanja nyallu galle ramatullah sien gorko joodo ha takko san arta e galle yani battar yani hiran dum ne debbo jogido kilifa mo ganduda ne resta e galle ne fudi joodade suudu mu reena suudu mu jom galle mu so ari taw dum don ade ni mawbe men ke wono wiide so tawi debbo a yihi carte mbawda yaade futuro yo tawe e galle ma hor jur futuro e ladde saabi dum be ke gorko heewi artu ko caggal geje den ko ndema wonno wala ko gaynaaka wonno artata girene ene jiya he arto taw nibbidi do bawda yaade fof dum ko janginde debbo tan bawda yaade fof jom galle makam fof taw dum koy galle parce que kongo ko jaare be bi gorko yaha arta tawani debbo e jom galle mudum en taja ber ko en taja berde ko taw so tawi tawano ne galle be bi en usre gorko ko heewi dum non dento den dum enen rewbe ko wasuy tan faade e rewbe dento den dum don so jom galle ma wiima woppima e galle tinno farmo ho art kalto mbawda yaade haajo ko tiidi ko fof jojin haajo ha jom galle ma jofta mbayno daamo e do teddungal jaha taw nyalamo ganduda sa waynimaamo kongom andi sa do fori hirton hirde sa hiri watta caadel kono en mbaynotaako debbo jom galle mum en fori taw dum e der galle mudum sabu gorko debbo jeya jom galle mum arta tawandum e galle hande non sukaabe rewbe ne ngowi dum moni fuf andi tan ko welama fitaano mudum hay gor wenta ko jom galle mudum yonti non sukaabe rewbe be yewto tigirigi koye mabbe jinnaabe mabbe kadi rokkobe sukaabe be ganduda enen jaare e 18 ans 20 ans hande sukaabe mariage den wiino mariage précoce joni kambe mbadanta koye mabbe mariage précoce sabu kambe jidindirte koye mabbe den dam yida nata do sen tawno on ko tebbere wonde inshallah min gatto hen no sukaabe nyaatire dewle joni te taw ganda hen ko heewi ramatullahi en ji jinnaabe joni ba dégage responsable kewde e dewle sukaabe joni min sahami ko jinnaabe sahami ko sukaabe hoore mum duñi ngeltini jinnaabe e dewle mumen holno jirda dum fanjay ko mawbe mbadi demissioné nde tawno so tawi a wajaka sukaabe mayenna ko mawbe ci ko kanyen mbadi demissioné est ce wona sukaabe ko mawbe mbadi demissioné fanjay sabu sukaabe ngadiri yaltinde mawbe e dewle mum so tawi a wi mi hoddata islaado mo hoddata jeekiraado min ko bangam ko dal mi tan a yaltini hore ma en don ko yidde de tan woni don do jidondirton do ha mbawon yaade appartement mais ha don joni ene wawi rewindede parce que hun fo ko jida rewindo ene modji hen kala ko rewinda ene wawi taw ko sohla hen ko ene wawi taw ma taw hen far ndjay kono an jida ko mobbe woni kany men badi demission mi ngam non holno mobbe fu daro radi o saha pour wa wolde sokabe woni be dutto e ko wopano ko fina tawa men goppado ala sago dutto den e on fina tawa jibba o wi no nane e rewbe so tawi be kalnama be ngoppi worbe nando hande ala sago jannena worbe nando rewbe ina jabani dumen kala so ko mbiye mbatbe mbadat sa wiyam wop a wopar sa wiyam jaggu a jaggat te ittata ben rewbe kala do mbay tolnaade kambe worbe be kubintu wonkiji mumen dum ko e mabbe woni rewbe nanobe de nando en biyan non kambe fo be nanta nando be nando kono cadeele ko buri en hewde hande woni ko e worbe dum don merci a jaram ko kalda ko mal tintini mal andi debbo nando jodi do machallah munde dewgal mum te saha wasta danyata hen ko wili dum dum non mi anda ko e worbe ha joni keddi ko e mabbe wala fonnande fodde wiyede be jimi ba ko ngol ma battini ngol tan emission men gasi hala bi mbada wasi yo fewde worbe sehlama worbe e hokki ala cadel wadde tawde ko non mi kupo mo seeda tan wonde ko wi ko rewbe ne wadi mojjum wadi bonbe ne wadi be jodaade ciudum ne wadi winjida worbe ko non way wadi waawi jogaade wadi mba jogaade dum kalto jaada wadat dum tan yo dum benni min kam basito mi tan ko worbe fiobe be ngacci e yobe ngoppo piggal ngal walla be ngusa pile de rewbe wadobe ko fiidum en ko yo ngoppo ko mbadata ko fiir dumen ko sabu nde wonno dewgal
ko njurum e hurum e yidde walla e ngoka dum non so tawi njurumo iwi hurum iwi ngok iwi yidde iwat so yidde iwi dewgal bonat donc wadde dum non basito mibi bawd fof tinno kala ko dañi so won debbo won gorko a dañi ko njidda attaqué beccema hokko horema jam e mbayano biddu pulloni dum non biddu pullo gollema njodi peewi e ramatoulay si gollema njodi peewi raki wagn gollema njodi peewi machallah e der emission men rendo men gasi halabi ha wi tier hande tobere men yotino koy worbe fiobe rewbe en djanyima hen won wi be koy worbe djibi bakam djebani wi wana worbe koy rewbe be min badi do sel confrontation kono min kebi ke min jinno ko wasiyo tan koy min dento dum ne tawno debbo hanani fiyede debbo hande ko tiddinede debbo hande ko weltinede debbo hande ko fijjede jaldede joni kala debbo kala non a gorko bodo hono na non en nyaagi mo yo daccudum kono debbo anne an biyaade ya jode galle an poddo wadde eduke suka be won ko foti wonde ma caractère modde mo ganduda ma wad akir yimbe pidja jala kono ne kadi pidja e jom galle ma jalda e jom galle ma nanna jom galle ma bada satisfaire kadi jom galle ma ko dum woni lawul baden kadi ko ganda ko woni fina tawa men ngartiden jinnabe e der dewle de so tawi wori ha tisi musi noden jinnabe de tawno ko kambe kokirta so tawi be kokiri kadi so tawi wonno way kadi yebi duttine teggudugal mabbe hano hanitini min bawe min basa itude jinnabe e der dewle men tawno kala no dum wadi tan e ndiyen ko musi amen dum non bandirabe musibe tiddube eden pedamon e commentaire di min ewa taw min jokkan o do yewtere wala ko do hannete dum non kala ko hala do ko fewani wala ko wada do ko fewani wona no fandande wonno ko weltinde mon on jaraama ha saha goddo